nemru siniri koyna wood isanne e jawdi leydi meden ila duubi sappo palti de soni ndaraama nemri wala no sembe amma joni ka latake nemri ni be yaltinta certin na sonna yasin duubi jagtidi di 2010 en yaade de hane dum beydake nelle onji no dum nafirta ni fu hanu nyawuji kewdi na tampina hana nemri siniri leydi meden han serkos posiozu do nyawdu yo nyaw ko waawi tampinde hano nemri siniri na hada fani kebal mudum ne ngoni le wuro to wete nabatenga le gesa siniri fakalen hala ko bonnata hanu siniri e nyawuji halugol hala ko bonnata siniri e nyawuji ne le kala hala nyaw ko wete serkos posiozu ngu nyawni kanu bonnata faande do siniri wodi no dum yarata de yo dow hakoloji don o jiyan hano tobbe baleje delle hakkune don o jiyan fa hande du ko nibbi ko woni fa hande du e liccule don o jiyan naw no dum nanga fa hande du an hakoloji nay wujji di de meme hande hano liccunga ngal jaati soni dum sauraka lawfu na wawi walludude hano murson ko feccere nemri modon hanu nyaw ko wete serkos porios dum yo nyaw tampino wo siniri delle ngu nyawdu ko hollani kanu woni hanu bibbe nyaw ko wete sampino e tuba kure kan woni ko saboto ngu nyawde na torra nemri siniri ni ngu nyaw ko na wona le autirdi e le leedi don e fane du e nemri wodi na sankito le ladde ko jurata hendu ma fane dun yode e tobbe ndiyam soni dum sauraka law fu hanu nyawngu na wawi sabagol fane du nata ko jurata licungal e fane du gudde fereje no watte habde ngu nyaw no wi remobe siniri be fadde mabbe remude fu so wana be dara hano autirde ndi be ciawra dum ciagal nemri ni so ngesa ngan hebi hano nyaw ngu fu so wana njon yimbe kinibe nemri nelle so non taji fu so wana bonnon fa hande ndu hano yombe den ma mbulon ma ngadon hano bilgal no ndoke fa hande du hano golliron safaje bi adede no min do ko on jati battiton hano nemri le gese modon ciagal duubi tati yaade nay e ko buri non hano nyawuji ko saboto dum ko na heewi sanne wodi na bonnana on hano nemri modon no watta heba kebon faande du gollal majjum tan jottodo yimbe andambe golle den battala wi ni na nemri